Bandiraɓe tedduɓe, e nder ñalaɗe makko, o meeɗi jaggude hirde, kanko Samba Diop, o jaggi hirde leele. Nde ko tinani Ceerno Saydou Nourou Tall ina noddi batu ngam rendinde ko mahira galle Sérif Mouhamed El Habib. Ko heewi e fonnoɓe notoyade ngam yaade to noddandu Ceerno, jeehi hirde leele. Nde Samba Diop tini ɗum, werti wudere e dingiral, waɗi hen kaalis wulli arnoɓe leele fof yo ngaddu haɗa e. Ko heewi rendina ɗon, nawa to Ceerno mawɗo, wadde Samba walli leele, walliti kadi maagol galle Sérif. E nder wotere, e nder kirɗeli makko kanko Samba Diop, woodi kadi gorko gooto, juurɗo ko joginoo fof, haa gasni, taƴi nofru mum, weddi mo, ndaw ko Seeri Abdoulaye Sarr. Ko hono noon kadi, gorko tooroɗo gooto, jeyaɗo e tooro, juurdi kaalis mum haa gasi, ɓami solaade, wi, "Samba, nelaaɗo Allah ni salminma." Ko yonta maɓɓe, ɓurtungal gacce ñoorta, haa Pulaar watti haaleede e nder boli Ndakaaru, natti hersireede. Ko e on ɗon yonta kadi, Pulaar fuɗɗi lollude e rajooji. Wurdunooɓe e makko, kanko Samba Diop teskiima e makko kaaray siraagal mawngal no feewi. Wiyaama, so Samba ari e wuro, ɗo alaa sababu, o jippoto ko galle ɓurɗo waasde e nder wuro ngo. Ko jogii fof o totta on. Woni o totta joomum, waɗa hiraande. So hiiri kadi, o totta ɗum ko juurdi. So mo hoota kadi, wooda ko woppi ɗon. So hooti, on wotta, on wonta poɗondirteeɗo. On wonta ittanteeɗo geɗal. So arti kadi, on wonta poɗondirteeɗo. To bannge mbaadi, banndiraaɓe tedduɓe, Samba Diop ko gorko moƴƴo mbaadi, ɓaleejo juumo, jiɗɗo ñaantungal no feewi. Mo anndaa mo, so soyni maama mo, omo ara, wiyata ko ceernaajo mawɗo nan ara. Sabu laafa, saasiya, mboɗeewa, kaw heewno waɗde e wudere makko jaful. Samba Diop yimirta neɗɗo jawdi, woni kanko Samba o yimirta neɗɗo jawdi tan. Sabu o yimi hay maayɓe ɓe o yontidaaka. Bandiraɓe, mbiɗen seede mum ko Mayram Oumar Mody mo Fummi Haara. Nde o nani sankima, o fenti jimol. O wi nde nani mi galle, sukaɓe no ngoya, mawɓe ne ino, ittanani pullam yewende. Nayne Kuna, gooleje ne ungo, ɗum fof de ittanani pullam yewende. Mbiɗa duwo, Allah ene jaabo, yo Allah wattan mi tellu, mi naata yanande, mi seeka kasanka lobbo, mi ƴeewa so ngelon pullam puunani. Samba Diop, Wuuri e leele, wuurni leele, haa ñande 4 lewru décembre woni bowte, 1991, nde o hawre lajal to Ndakaaru. Rajaaji tati noon e jimɗi makko, tonngi jimɗi leele. So mawɗo yimi leele, miijo ko ɓenni. So suka yimi leele, miijo ko fay arde. Ɗum holliri leele nani lombi hakkunde mawngu e cukaaku. Samba Diop wi kadi mo miiji ko jogori ɗum ko heɓtaade e ladde, ko jogorno dañde ko, woni ko jogorno heɓde ko yoolo. Ɗum hollirta kadi ko leele, ko jimol udditaare aduna. Jimol leele heñortaake, leele ko ma dirte dire no baagal woyndu. Ɗum kadi holliri ko leele, ko jimol payngol kadi e ɓeto. Daande wonande neɗɗo, wonano neɗɗo wela fof yimira ɗum. Jimol leele noon amantaake. Samba Diop leele wi ko baawɗo yimde leele yo yim leele, mo waawa yimde leele walla min jaayaade. Ɗum haɗata to Nouakchott nder leydi Mauritanie to, biyeteeɗo Boubou Sowa e Soyubu Julde Diallo, lollirɗo Sempal Touras, pentanino leele ngamri. Hannde noon, banndiraaɓe tedduɓe, leele natti, leele natti wuurde nguurndam kaanɗam. Gooto keddiiɗo e sukaaɓe ina yima leele ko Amadou Tamba Diop mo Daara Halayɓe. Kono, banndiraaɓe tedduɓe, so laatiima no yimooɓe leele mbirunoo ni, leele ko jimol aljannaaji, ina gasa leele daña wuurnooɓe ɗum to laakar. Ɗum noon, ngol konngol won ko yahata, firti ko kala ko mawɓe ƴetti, kala ko mawɓe njogii, so tawii sukaaɓe ndontaani, ene wayno so mawɓe njehii, ɗum maayat, ɗum majjat. Ɗum noon ene hula hade leelde maayde, hade leele maayde, nde tawnoo ɓuri moƴƴude e huunde ko so tawii mawɓe nanngii, sukaaɓe ndewa les, ngona rontooɓe. Kono leele hannde en njii alaa sukaaɓe nannguɓe heen. Ndeke noon mawɓe ɓe njehii, keddiiɗo gooto jimoowo ɗum o ne, yo Allah juutnu balɗe mum, moƴƴina battane mum. On mbeltanaama no feewi e kuuɓal.